téléphone am wona soni a jettide ana den noddu téléphone am soni a jojinta dum ko téléphone wondo de ko goto jeyi bayde yappare téléphone ma hay hollu ani ko kalantuma téléphone ma so soni ko mi ƴetto te baydu ko an dari do biida kaake ma ngoni kaakam Jalika aɗa wawi uddade nduɗo suudu mbiya ñamata a yarata wallahi mboɗo laaɓani a wattake a hirtake a hasitake Jalika ha holnden bojji ɗi goyataɗi ha holnden holde ɗi dartoto aɗa wawi wurdude ni tan pour nde gorko min Jalika binoɗo kam hande ma tawam ɗo mi gumata ɗum hande binoɗo kam Jibril ma waɗam ni wallahi mi gumata ɗum muña ganda kadi Allah tagani goto Allah waɗno dewgal Allah itti dewgal ngal an a waɗani toon ko jari ɗum a waɗani toon probléme mo gartata ɗo e galle min kers mais min kay gañ min garta e galle daña probléme kon Jalika en andi so ummunam to fawano ɗo tan kanko ummin ɗon hoore makka par ce que min ala mo dañum so wona nenam biyen mami tan ma woyngo ha heew mbattay ngo min ɗum tan kala ananda yam no ana anda kam wadde min jamais debbo woynem cipri min debben woynem min sabu esnani ini aduna ko muñal wawi fof oduna